Bela TV koɗo e cees hannde jonde yuɓɓinama ɗo ardiiɓe commerce hunde ardiiɓe commerce ɓe leydi Sénégal juɓɓini ɗo jonde nde ganduɗa ko haltidde ngam heɗade laamu ngu holko sabbi e ngol ɗo gusugol piriji garmi gara gonɗo hakkunde sodoɓe ɓe e yeeyoɓe ɓe ha saabi hande yeeyoɓe ɓe pamɗi ko woni ko gañari mbiyen bénéfice saabi oɗo conférence de presse juɓɓinaɗo ɗo hande hakkude ɗo e alkamisa walla aljuma so tawi laamu ngu heñaki e jabtade hen ma grève waɗi ɗo uddugol balɗe ɗiɗe alkamisa o e aljuma o ko alda e uddide ɗum ko e nder leydi Sénégal fof konguji ɗi cuutama toon e mairie mo Thiès tawtorano ɗum ko Yahya Touré mo Bela TV. tawi julɓe ko leydi men l'islam ko Sénégal tawi gande ko leydi men jambaragal nde Sénégal hayso woni haala ka labtani no feewi ko ɗum woni fandare nde hono hofngo juuɗe oɗo ñalawma alkamisa e aljuma taw alda e uddide jam ko leni jam yoynel jam ko ñaage men jam ko leni jam yoynel jam ko ñaage men
jam ko ñaage min ngari hannde ko mette min woni haaldude o avant min kalnoma min ngannduno ɗiɗi ɓisigede detaya ko hakkude gaynako e almuudo walla jeeɗo nayi mum walla jeeɗo gese bamum tan ha ari udditi bitik te oɗon suko état haydara meeɗa waɗde kañum tan watta débrouiller hoore mum tan ha heɓi emina e nder leydi sénégal kala ko jaaɗa détail nan jam wallude population sénégal e heɓirta sohli batte maaro e diwlin kala ko sohli pour gurdam hannde noon état du sénégal wayno kono annda ko woni nafoore ɗon bitikati e balɗe noon min jaltinino communiqué wiide membre uji amen ɗi fof yoɓe jeey prix ji ɗi état ɗi fixe hayso tawi noon en jeeyat perte par ce que enen ken citoyen uji kadi eɗen jaɓi ko laamu haalata eyyi min jeehino noon e yewtere mo président de la république noddu haalde e prix ji ɗi haalde holno mbatten ha prix ɗi gusso min beltinoma noon e yaade toon par ce que min mbi ko min mbat profito min kaalora caɗele joom bettikaji kono nde prix ɗi jaltini ko nden min gandi noon komin kalno toon ko fof haydara état du sénégal waɗani inan noon min gaccita noon tan par ce que mamin continde haɓade ko woni e dow mum ko par ce que prix ji ɗi ɓe mbi en jeeyi woni tan firti tan ko joom biti kam yo accu golle ɗum ƴeewa golle goɗɗe amin continue e haɓade nde par ce que koɓe muuyi e ɗi prix ko jokkude population yooɗi ko joom bitikaji woni ɗi jaɓani aussi ɗiɗo prix leydi ndi noon ko hen jeeyi grève ngeen def ñaata journée ɗon joni noon min jiiɗi ko waɗde grève par ce que so mi tottima suukara ɓe mbi ya yeey daña temedde ɗiɗi taw ɓe mbiyani frais d' emballagement e frais de transport ɓe mbi maaro ko ya dañ temedere e capanɗe joyyi kazalika ɓe mbima kadi diwlin ya dañ hen bidon diwlin ya dañ hen temedere chargement transport arani chargement emballage arani mais o kam ko ɓe mbi tan ko yen jee perte par ce que min mbawa sodde 2920 ɓe mbi min joye 2700 ɗiɗon gueɗe ɗon fof ñam wallude population sénégal holno jogui e daande kono noon ha joni wayno kono laamungu andan solo anda nafoore joom bitikay e balɗe noon min jaltinino communiqué yoɓe wiide mamude amen ɗi fof yoɓe jeey prix ji ɗi laamu yaltina par ce que enen ken citoyen uji modèle en jiiɗa wadde ko laamu wiyani ko ɗum saabi e balɗe fof koye perte min liggol min jeehin noon e yewtere dañanoɗo nde min jeehi e nde min noddande min beltima par ce que min mbi ko hanke nini ma laamu andu tigui rigui ko joom bitikaji guura kono noon nde prix ɗe jaltine ko nden min gandi komin kalno ko fof laamu haydara waɗani min jaɓata noon ko laamu yiɗi dowɗe fawde e dow joom bitikaji ko yiɗi e joom fawde e joom bitikaji so tawi ko ɗiɗo prix woni tan ko joom bitikaji yo gaccu ligguey o ƴeewa golle min jaɓata ko laamu yiɗi fawde e dow mum ko saabu somin jaɓi ɗum ko gullirde population sénégal ko joom bitikaji hoore mum woni ɓe ngala nafoore kadi jaɓani ustude prix mamin kollir kadi laamu du sénégal ko minen komin ƴeɓɓeli ɗum holno mbawiɗa wiide joom biti ko yo yeey maaro diwlin suukara taw a calculani transport makko a calculani kadi frais emballage makko gueɗe ɗe hutortoɗe woni mbusuɗi minen min ngala jinneji bawɗe addande en maaro te kadi min mbawa ƴettude maaro ko min tottira ɗum client heɓe taw min mbaɗanani e mbusuɗi so tawi noon laamu wi en jeeya suukara en dañi hen temedde ɗiɗi e nogas taw o addani transport o addani emballage o maaro o wi yemin jeeya temedde yemin dañi hen temedere e capanɗe joyyi taw o calculani transport o e mbusuɗi bidon diwlin mo 20 litres o wi yen dañi hen temedere taw o calculani transport o e mbusuɗi meew kam o wi ko yen gaccirede meew saabu a wawa sodde 2920 2700 ɗiɗe gueɗe noon ko ɗe gueɗe saabi ɓe mbi emin jaaha grève jeudi e vendredi garoɗo o
alkamisa e aljuma garoɗo inchallah emin ñaagono kala bitike yo war respecté ɗiɗo ujuɗi ko hay goto ɗiɗo bittaki so tawi neɗɗo no udditi ko hollide laamu an aɗa fiide gollade assalamu aleykum. Voilà.